muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi allah njokke ahmada yew haala maako allah tan woni golle maako mo sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam min calmini on calmini dendagal Gunas TV fo e kuuɓal beltima kadi e ruttade on ɗo ñalawma hannde o yewtere men ɗimmere e Burdatul Madih e sibi dusirde ɗum lewru ndu yewtirde musidɓe ɓe ɗo men yettade jamma mawlido inchallahu taala eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokki en tawfiq mbawen haalde ko ene nafta julɓe ɓe kene nafta rendo ngo fof ɓe jaye seydi wujudu wa sahabi eɗen juule annabi noon eɗen jetta ceerno men Seydi Cheikh Tidiane e lumtiɓe makko heeriɓe woni ceerno men Cheikh Souraji Mouhammad ibn Saïd e ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ceerno men Bano Amar ñaagoɓe duwaw eɗen neldaɓe duwaw eɗen tawninoɓe kadi e golle he inchallahu taala no mbiɗen ni tan annabi sallallahu alayhi wa sallam lewru ndu so darima no mbiɗen ñan hen ni aduna o fof dillat julɓe fof kadi mana dillat sabu ko dillenta julɓe ko woni mana yidde annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni ko jeyten ha joni aɗa ñan hen en kaalino mbiɗen kange jonnam gonɗo e makko o woni ndera o jikkuji ɗi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam min calmini on calmini dendagal Gunas TV fo e kuuɓal beltima kadi e ruttade on ɗo ñalawma hannde o yewtere men ɗimmere e Burdatul Madih e sibi dusirde ɗum lewru ndu yewtirde musidɓe ɓe ɗo men yettade jamma mawlido inchallahu taala eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokki en tawfiq mbawen haalde ko ene nafta julɓe ɓe kene nafta rendo ngo fof ɓe jaye seydi wujudu wa sahabi eɗen juule annabi noon eɗen jetta ceerno men Seydi Cheikh Tidiane e lumtiɓe makko heeriɓe woni ceerno men Cheikh Souraji Mouhammad ibn Saïd e ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ceerno men Bano Amar ñaagoɓe duwaw eɗen neldaɓe duwaw eɗen tawninoɓe kadi e golle he inchallahu taala no mbiɗen ni tan annabi sallallahu alayhi wa sallam lewru ndu so darima no mbiɗen ñan hen ni aduna o fof dillat julɓe fof kadi mana dillat sabu ko dillenta julɓe ko woni mana yidde annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗum woni ko jeyten ha joni aɗa ñan hen en kaalino mbiɗen moƴƴereji ɗi ɗum ko kanko tan Allah waɗani ɗum ala no dokkal ngal mbawɗa hebde e aduna ha nanda e makko e oɗon sifa ɗum ko konko Allah herta ɗum ko jiɗɗa fof gona jiɗɗa fof gona a herandata e makko ɗum annabi noon ko dokkaɗo annabi ko daɗɗo annabi ko ɓurɗo aduna o pop ko sababune makko woni ko wodiri wadde da madda'athu nasara fi nabiyihim wahkum bima shita madhan fihi wahtakimi annabi ko ɓurɗo de annabi ko moƴƴo ko mana kertinaɗo mana ko Allah mana ko jiɗɗomo kono ɗum fof e wayade noon rento ɗacca konngol ko noddirino nasara yankoɓe woni chrétien ji kamɓe noddiri kamɓe woni yimɓe Isa no ari nde no holliɓe gueɗe ɓe muga e gueɗe ɗe on holliɓe ɗe ɓe mbimana ko Allah ɓe mbi yumum on ko Allah ala fof kaɓe kaalen joni anne so tawi aɗa manta annabi sallallahu alayhi wa sallam kongo fof e ɓurde e moƴƴude mantumo de kaadi montore mantumo kono rento noon ko ɓen kalno ko wiide on ko Allah walla ko ɓi Allah wahkum bima shita madhan wahkum madhan fihi wahtakimi wansub ila zatihi ma shita min sharafin wansub ila qadrihi ma shita min izami wansub askitin ila zatihi ma shita min sharafin kala tan ko miijiɗa ko teddungal neɗɗo ene sinkoro ɗum sa haali ɗum e neɗɗo o ene tedda montir ɗum annabi o sallallahu alayhi wa sallam kala tan ko ganduɗa so tawi a siforima ɗum hunde nde aɗum ene tindina hunde nde ko hunde teddude haal ɗum e annabi o sallallahu alayhi wa sallam
wansub ila qadrihi ma suita min uzami kala tawtan kay kala ko miijiɗa e mawningol ɓeyda tan wona wiide ko Allah walla ko ɓi Allah haale annabi sallallahu alaihi wasallam sibi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu nadiqun bi fami wadde en deƴƴenno tan ko haali ko oyi sibi ɓural annabi sallallahu alaihi wasallam sa namdima mi ɓural annabi sallallahu alaihi wasallam faam ɓural annabi de laysa lahu haddun ɓural annabi ala dottode de wiide annabi aha ɓural makko ko temps ɓural makko ko temps jonna makko ko temps moƴƴere makko ko nangam ala annabi di wi ɗon ɗum ala dottode fa yu'riba anhu nadiqun bi fami saka feññina ɗum kaalawo jooɗi tan e jogui micro mo en haala walla jogiiɗo kuɗol mum tan ene winda wala o wawa humnude ko annabi ko o haalata hen tan ko fodde makko to tolni on saaha so tampi kadi o daƴƴa no fofti fof kadi o goɗɗo haala kono kalɗo fof kadi jiidata goɗɗo haalata ko kono hatta kam hay goore mabɓe feccinani ko annabi haalata ko sallallahu alayhi wa sallam o feccinani ɓural annabi ngal sallallahu alayhi wa sallam o wi kaldo huno ko o wawa haalda o haalda ɓural annabi fof o wawa so yiiɗi mbimami subaka duuɓi o wuura duuɓi ujunere ɗi ñande fof omo dawa guila subaka o ala dawol sona haalde annabi ala ko nafata o feññinta ɓural annabi ngal o wi law nasabat qadruhu ayatuhu izaman yasmuhu hina yud'a daris rimami o wi paama so tawi a yiɗi wiide ngal ɓural ko mawgal koy woyimi andin ma ngal dewi ɗon to wiyete ene mawni sibi sinno annabi no fotini e mawnude ni e ɓural makko ngal no fotiri ni so tawi a waddino ɗum yeru e ganduɗa hoore ma gadɗa ɗo tawɗa ɗo jiiba tawɗa ɗo ƴiyal mana nagge mayge duuɓi temedere tawɗa ɗum ɗo ene ɗiyangal ene rappi so tawi annabi a yiya waddino ɗum yeru e ɓural annabi ngal so tawi a nangino ƴiyangal ɗon ngalɗa dappugal duuɓi temedere a haali inde annabi tan ƴiyangal ngal nototomo sababude ɓural annabi sallallahu alaihi wasallam haw andima ɓural annabi ɓuuri ɗon annabi ɓuuri to wiyete kawisaji ɗum annabi diwi ɗon aran holko saabi ɗum de lam yamtahinna bima tayal uqulu bihi hirsan alayna falam nartab walam nahimi lam yamtahinna bima tayal uqulu bihi annabi meeɗa jaribirade leñol makko ko ena addana ɗum caɗele ayi annabaɓe hewɓe ko addani leƴƴi mabɓe ɗi caɗele ɓe kolluɓe kaɓe mbawa rondade walla kaɓe mbawa famde addani ɓen wurti ɓen wiide ɓen ko allaji ay sa hollama ka ɓuuri haqqille ma tan ena addanma haalde ka fotani haalde jettoɗa ta fotani yettade e konngol annabi noon lam yamtahinna bima ta'al uqulu kala ko ene ronkina haqqille annabi watta ɗum gandata ɗum ko ɓamɗa nande haale ko fof ala toon nanɗa en haale ganduɗa kene moɓɓe hunuko e annabi sallallahu alaihi wasallam nde wonno ɓe noon neɓe gari nde ɓe kolli ko yimɓe mabɓe ɓe ko kawisaji wurtinde mayuɗo en sellinɗo ñawɗo duuɓi temedde en hangadi ne haalnude tigguje en hangadi ɓe mbiya oɗo kay ko Allah kono annabi ɗen gueɗe fof hollani leñol makko ngol firtani ɓe ɓuurimo de sabu ɓen ko mbaɗirta ɗum ko ɗum koye dokke makko ɓe mbaɗirta ɗum koye ɓural makko e moƴƴereji makko ko woni kaɓe mbaɗirta ɗum wadde wona ronkere makko ala ko ronki ko jariboraki leñol makko ngol ke ene ronkina haqqillaji mabɓe kala ko potani haalde hirsana alayna falam natab walam nahim waɗir ɗum no ala ko waɗir ɗum so wona reerɗude e leñol makko ngol laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim Allah haali o wi ari e mon nulaɗo mo ganduɗa harisun alayhi ko derɗude e moɗon laqad ja'akum rasulun min anfusikum ari e moɗon nulaɗo mo ganduɗa koye mon jibina koye mon yalti annabi sallallahu alaihi wasallam o jibina ko makka wona koye mabɓe o jibina Allah wadde ari e mon nulaɗo mo ganduɗa koye moɗon e dia rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum kala ke ena addana on caɗele kene muusa on ɗum o yiɗa ɗum omo añi ɗum omo añi ɗum e leñol makko he harisun alaykum omo reerɗi e leñol makko he bil mu'minina raufun rahim kadi leñol makko ngol julɓe ɓe ko jurmotoɗe ɓe ko jafotoɗe ɓe woni annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayru munfahimi o ronkini tagore nde fof noon mo pamde haqiqa annabi sallallahu alayhi wa sallam ayal wara fahmu ma'anahu
annabi ɓe donki famde annabi tagorde fof ronki famde annabi kamɓe fof ɓe cifima an garɗa cifaɗa ɗum o ara sifo ɗum o ara sifo aduna o fof sifima annabi te goto fof sene sifo goɗɗo o tawetake to sifotoɗo te kamɓe fof ɓe donki sifdade holi o ɗo neɗɗo wadde wajo wino ko o wi annabi sallallahu alaihi wasallam o wi annabi ko neɗɗo kono o wayani no neɗɗo ni muhammadun basharun kono laakal bashar ko neɗɗo kono o nandani yimɓe no bayni de kono o way kono hayre jama way e nder kaaƴe ni hayre femre no way e nder kanŋe ni ko noon o way hen annabi sallallahu o ronki mana famɓe ronki aduna fof ronki famdema fil ɓurbi wal bu'di fihi ghayre mun fahimi so woɗɗima a wawi sifadema ha ɗumnina so ɓadimama kadi ɓuuri ɗum tagi ɓe mbi kamɓe sahabaɓe mawɓe tekkinoɓe annabi ɓe kamɓe pop ɓe mbawa sifade annabi fodde no annabi wayni ha mbawa famde sabu ɓe mbawa ɓamtude guite mabɓe ɓe ndaara annabi haɓe mbawa sifade ɗum aran holno ɗum nandi way kono so tawi aɗa ndaara ɗo mana nangue so tawi woɗɗi tan fuɗata ɗo no darirtague ni so nge heeɓi 1h midi a wawa darirde noon nangue kono annabi waye mabɓe so tawi woɗɗi a mbawi haalde makko heewi kono so ari ho yettimamaɓe hankkadin ɓe mbawa labtinade haqiqa makko haɓe mbawa haalde makko ɗum tagi ɓe mbi ko sukaɓe tokosɓe ɓe aranoɓe lesɓe ɓen ɓuuri wawde sifade annabi ni saabu ɓen ko sukaɓe mbay kono nangue en woɗɗiɓe ni ɗum tagi ɓe mbawa heɓtinde ɗum no fotiri ni o addi hen yeru o wi kassamsi tazharu lil aynini min bu'din saghiratan wa tukillu tarfu min amami ina fo eɗen compiri ɗum nangue kay so fuɗi ɗo gila mana 7h ha 11h aɗa wawi huccide nangue ndaara kono midi mana fayi 1h sa hoynima tan a attelnino yesso o wi annabi o ko noon wayi kamɓe mawɓe ɓe sa waɗɗimo aɗa wawi sifademo kono so ɓadimama hankkadi aɗa wawa sifademo a wawa dartinademo hawa latta sallllahu alayhi wa sallam wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu qawmun niyamun tasallaw anhu bil hulumi o neɗɗo baɗo ni o neɗɗo ciforiɗo ni o neɗɗo dokkiraɗo ni o neɗɗo mawnirɗo ni wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu wadde holno heɓtirta haqiqa oɗo neɗɗo woni annabi sallallahu alaihi wasallam holno heɓtirta haqiqa makko qawmun yimɓe niyamun ɗanotoɓe tasallaw anhu bil hulumi ene mbaforo ga makko e koyɗi ɗanotoɗo ha hoyɗa yejjitani ñamade mum enen mbiyata o holno heɓtirta haqiqa annabi an ka tampowo a siforoma ha tampalel ɗaɗa jejjita ko kalɗa ko foof pina kadi dawa hen holno keɓtirta haqiqa oɗo neɗɗo wawa heɓtude haqiqa oɗo neɗɗo ɗum taki konko jimowo wiyama o yimi deftere nde o windi deftere nde o ari hawyettiɗo o wiyama wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu aw mun niyamun tasallaw anhu bil hulumi holno yimɓe keɓtirta haqiqa oɗo neɗɗo eɗen jogui seeram ɓe ganduɗa hay pour sifade alhaaliji mabɓe ne ɓe mbayno Allah waɗirniɓe wiya ɓayni sako noon annabi sallallahu alaihi wasallam o wi wadde kola ɓayde ko noon sifori ala bawɗo haalde hol annabi haw haala haqiqa annabi o haalata tan ko dow so tampi hawre o tampi kadi o hucci e goɗɗum o wi fa mabdal ko rabɓiɗe haala ko enen fof poften fa mablagul ilmi fihi annahu basharun ko woni gonko tan ko kaddi gandal men e makko annahu basharun enen ndeɗe gandi ko neɗɗo o wiyete ko Muhammad bamako wiyete ko Abdullah yimma ko wiyete ko Amina o jibina ko Makka o maayi ko o feri Madina o maayi ko Madina ubba ko jama he eɗen mbawi hadde ɗo mbiyen eɗen mbawi sifade makko ha yetto ɗo mbiyen ko konko woni ɗo kono kala ko wona ɗum ɗo en ganda ɗum e makko eyyi saabu o jogui ko kadar neɗɗo kono sifa o moteur o wona moteur neɗɗo woni haala ka o wi wadde kadde gandal men tan e makko mbiyen ko neɗɗo tan ko gonɗen wona en gonɗi wa annahu khayru khalqillahi kullihimi ko eɗen gandi kay wonde tagorde fof ko ɓuuri ɗum tagorde kay ɗum en ngala hen saggere wonde annabi ɓuuri tagorde fof moƴƴude ɗum en ngala hen saggere mo kullu ayin paama sa wi annabaɓe ko rokkaɓe ɓeɗo taƴi maaje mbaɗi laabi ɓeɗo gurtini mayɓe ɓeɗo berlama e jeyli ɓeɗo mbaɗini battini paama kaɓe mbaɗi ko pop mo kullu ayin ata rasulul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihimi
ko elage mali si wenno ko unilu ma unilu bil mubini hal kaɓe keeɓi ko pop ɓe keɓiri ɗum ko sababune annabi o sallllahu alayhi wa sallam kala kaɓe mbawi hebde taccuɓe taƴɓe maaje ɓe wurtinɓe mana mayɓe ɓe werlaɓe e jeyɗi cumani ɓe sokaɓe duuɓi jaltina woni yusuf en fof de kaɓe keeɓi ko fof ko sababune annabi o sallllahu alayhi wa sallam woni kaɓe keeɓi ɗum o kullu ayin kala hawnide nde ɓe gaddi isa annabi isa allah waɗnimo ganduɗa o tawat neɗɗo ene rafa duuɓi docteur ɓe fof ene baddi hen fiɓoɓe fof ene baddi hen seereɓe fof ene baddi hen o ara o mema jomum tan salla o tawa wiye neɗɗo maayo ara mema o wiya ɗum ummo tawa neɗɗo haga duuɓi ujunnaji o wiya ɗum kaari noromo ayi annabi moussa en o nanggat welama sawru mum wonta manam boddi kala ko yiɗi wadde sawru ndu o waɗata so nana jungo makko e poos o yaltina jungo ene ranwi tal ayi aɓe ɗen kawisaji fof de ɗeɓe gaddanno kamɓe annabaɓe ɓe famɗe jokkodiri koye moƴƴereji annabi sallllahu alayhi wa sallam fa innama tasalat min nurihi bihimi way kono centre courant no marsita ɗo e nder wure hen sa yiiɗi famde courant ɗo kala ko mbaɗa wadde hen ko to central to ene rewi normal tan kono central rewi salima normal o kuppi fof ko kaɓeje wiyata haydara dillata kamɓene kaɓe marsata e mabɓe ko fof kaɓe mbaɗata ko hawni ko fof andu ko annabi ko marsi ɓe marsi e nder hen kono so annabi ko so marsani kam ala maɓe marso kam fof ɓe keɓiri kaɓe keeɓi ko sababune annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko sababune barke annabi o e ɓural ngal ko hen mana woni kaɓe pecca kaɓe keeɓi fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha linnasi fi zulami o wi sa yiɗi famde haqiqa annabi sallallahu alayhi wa sallam no waadi e annabaɓe no waadi e nulaɓe ɓe konko woni nangue konko woni nangue ɓuural ko annabi sallallahu alayhi wa sallam kamɓe goni koode est ce que ɗo joni aɗa yiya koode o sar gon a wawi yiide koode haɗanma yiide koode wona koɗe ene muroyde koyɗe meeɗa mudde wona ɗe ngala ɗo de ala ɗe gondi ko wodde ɗo ko woni ɗo ko ɓuurede doole ko nangue ngue hippiɗi annorde nangue ɗe hippiɗi woni ɗe mbawa feñde joni so tawi nangue muti jiiya ɗe peeña kono wona aɗe munno nangue yeehi ɗe peeñi ala ko nangue koye ɗe muti koye nder annore nangue he kammene annabaɓe wona moƴƴi mabɓe ɗi jeehiɗe wona barkeji mabɓe ɗi jeehiɗe ala ko moƴƴere annabi ɗe huptidini huuri moƴƴereji mabɓe ɗi ha ɗum tagi so tawi a haali moƴƴereji mabɓe tan ɓe joftoyto koto annabi sallllahu alayhi wa sallam yuzhirna anwaraha linnasi bi zulami wona so nangue muti jiya hankkadi koode ɗe hankkadi ne ɗe peeña aɗa ɗelña kono so nangue muti kay ɗe paɗi ɗon tan ko purgol nangue so purgol nangue muti tan ɗe jeehi kadi akrim bi khalqin nabi zanahu khuluqun bil husni mustamilun bil bisri muttasim o wi akrim bi khalqin nabi teddin tago annabi sallllahu alayhi wa sallam zanahu ene suuɗi tago ngo khuluqun jikku arandi neɗɗo kala ko yooɗi hay enen ɗo tan enen yimɓe ordinaire ɓe neɗɗo kala ko yooɗi ko laaɓi so tawi jikku o moƴƴani enen fof en jittamo enen fof en gañat mana jikko hay goto mi yitta askitinde makko annabi noon o wi teddintago annabi go paama tago ngo fof e yodde ñanti tago ngo ko jikko o Allah winama innaka la ala khuluqin azim jikkuji moƴƴi ɗi tadi kaali ɗo aɗanta dow majji to an jikkuji ma ɗi fof e moƴƴude aɗana dow aɗina dow majji o yiɗi sifanade annabi sallallahu alayhi wa sallam o bil husni mustamilun ko jonnam ɓandu ndu ene mofti mana ha joni omo ko neɗɗo joɗɗoma bil bisri muttasimi omo sifore kadi mana ha joni e bel wetto annabi sallallahu alayhi wa sallam kazahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wa dahri fi himami annabi sallallahu alayhi wa sallam kazahri fi tarafin ay piindi sa yi fulor way yodde ni e way netade ni annabi sallallahu alayhi wa sallam ko noon way wal badri fi sharafin aɗa lewru teddi lewru ene teddi o way kono lewru ndu to banggue mana teddungal ala ko lewru ndu wayno makko ni saabu konko ɓuuri lewru ndu annabi kay diwi to nandata lewru ko lewru ndu nande makko to banggue teddungal ayi
ko fuloro ko onnande annabi to bangi netare sabu annabi ɓuri fuloro wona wal bahar fi karamin arani maayo sa yiɗum e hattan Allah mbawko Allah maayo ko hunde joguide teddugal e yeeso mana bani adam ene teddi Allah ene teddini mana maayo waddahri fi himami aduna ko programme uji ɓoli ko himmeji ɓoli aduna ko haajuji ɓoli aduna fof e hewde haajuji annabi ko ay sa yi tan annabi so bange himme ƴewna aduna wayni e aduna arani aduna ko programme gorfo e programme mum gorfo e sifa mum annabi ko noon wayi wala ko aduna way kono annabi ni to bange hewde programme uji hewde mana himme e hewde mana softende annabi sallallahu alaihi wasallam noon way sibi aduna ko himmeji ɓoli ko himme ɓola wona ka annahu wahwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami wa ka annahu wahwa fardun min jalalatihi annabi sa yimo ay ko teldude e mawgo makko he teddungal ngal Allah wannimo ngo mawgo ngo Allah wannimo ngo annabi sallallahu alaihi wasallam omo teldi hen hay goto o rendani hay goto o nandani hen hay goto o nandani hen ka annahu wahwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami so tawi tawdama koy konu no wayni ko non way so tawi tawdama koy walde ko no be der walde yimbe ne pindira julbe hefre me kaba ayno tawirdama mo jodi sara jamani sifa mo jogi on saha ko non o way hayno woni der jamaato ne e no woni harata wonde fo nana fotem makko fof nande ka annama lu'lu maknunun fi sadafin min ma'dini mantiqin min huwa mubtasim annabi sallallahu alaihi wasallam o wi ka annama lu'lul maknun ma mbiya ko kange coomado fi sadafin gonde e coomli mudum gonde keddo heddoji mudum min ma'dinay woni e ogirde mande man ogirde annabi sallallahu alaihi wasallam mantiqin wawlango min annabi sallallahu alaihi wasallam mubtasim e musir ma mbiya annabi woni halaga annabi sallallahu alaihi wasallam sa ñiiji de mbay kono kange coomado ni to bange o girde de woni sumo do wowlirde ne sama hala so moosi no way yodde ni cikra mana ko kange coomado woni la diba ya'dilu turban damma azumahu dubeli muntashiqin minhu wa multathim sallallahu alayhi wasallam la diba ya'dilu turban damma azumahu o wi pama annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ena tagimo e sifa kerido Allah tagani mo hoore mum dum woni ka annama lu'lu maknun fi sadafin min ma'dini mandaqin minhu wa mubtasimi e musirde hakke majje yodde e labde e urde hay tuttaale makko enen jona mana parfum yuma Aisha wi medina ena zatlel jamma goto mo nder suudu o mo nyota e nder mata ko nyota ko mata garo ngol gasi walla taw ko meslangal yaltinannoto e muftirgal mum omo yidi nyodde meslangal fukki ndeke taw o lampa makko koko nyefi walla taw o alano lampa jonna e nder dum o wonay membade omo ƴeewa so mo yiitu mana mo yiitu meslangal jonno o ronki yiite hakke suudu ndu nibbidde omo ronki yiite wona on ganuma tan ha annabi naati to annabi naati tan o yi meslangal ene dalnya sallallahu alaihi wasallam woni ko biiten mosango ene mana uuri ene jalba no ogirde mana kange jalbirtani jonnon konko yumena Aisha o manti annabi sallallahu alaihi wasallam wi ma sha Allah o wi khuliqta mubarra'an min kulli aibin o wi an atagama ada hisi e kala ayiba ko biiden nane ko atagama wi annabi Allah tagimu o mo wi ko e binane sinno tawetake annabi sinno ala dum ala e makko dum koy sinno koy wobbe tawete wona annabi sallallahu alaihi wasallam o wi an atagama cikkata ko an wi tagdom o yo tagi ha biya yoni fodde tago ngo fewde e yodde atagama ada yoni ada ceero kala ene sifore ada way non o wi elle ma bieta an khuliqta kama tashaw cikra an tagirda tan ko jidirda ni wonna wadirnam ni wadirnam fodde tago ngo fewde e yubbude o cikra annabi ko kanyum subi no foti tagirete sallallahu alaihi wasallam yallo ken barki annabi sallallahu alaihi wasallam o wi la tiba ya'dilu turban dam azumu ala
uranteri fotori e leydi moftuni annabi sallallahu alaihi wasallam woni qabri makko ki to o moftado no way urde ni ala to jaata e aduna he ha tawa nokku baado non urde e leydi wali non urde parfum baado non urde burda serde aduna fotta e leydi to annabi sallallahu alaihi wasallam moftado dubali muntashiqin minhu wa multasimi wadde bela wodani on mo Allah newnani yaade juureyi annabi sallallahu alaihi wasallam o newnani on ɓuucaade leydi qabri annabi sallallahu alaihi wasallam yalla hokki en ɗum ceera yalla hokki en juuri annabi sallallahu alaihi wasallam hokki en e ɓuutoroɓe batte pele makko to ndewano sallallahu alaihi wasallam o wi ala leydi fondi noon urde e qabri annabi sallallahu alaihi wasallam aduna o fof so rendi ko qabri annabi o to wonɗo ɗum ɓuri aduna fof kadi ɓuri urde ala kadi parfum gonde aduna fotowe e oɗon mana parfum ko annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum noon kala ko kalenani ko tan fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriban anhu nadi on be fami ko wajo wino nane ko ay ɓural annabi sallallahu alaihi wasallam ala dottode saka hunu ko feññina ɗum ɓayde ko ɗum noon ko fodde ko mbawɗen hen ko tan manam batten ko heddi ko timmitiren ɗum anniyaji meɗen Allah hokken barke annabi o sallallahu alaihi wasallam Allah hokken barke lewru ndu hokke en barke annoraji nde wonno annabi sallallahu alaihi wasallam haaldemo tan ko dewal Allah haaldemo tan ko dewal Allah hettademo kadi ko dewal Allah ko ɗum tagi ala dewal Allah ngal mbatta e aduna he hangal yetto mantude annabi sallallahu alaihi wasallam hangal yetto jangta annabi sallallahu alaihi wasallam hangal yetto heɗade ɓuri annabi sallallahu alaihi wasallam e heɗade moƴƴereji annabi sallallahu alaihi wasallam jomba cikara ay ko mbatta ɗo ko dewal Allah timmugal wonɗo sabu annabi sallallahu alaihi wasallam o haaltaake to moƴƴere Allah jippata ko annabi diwi ɗon eyyi neɗɗo kadi tampanta annabi sallallahu alaihi wasallam sabu annabi sallallahu alaihi wasallam o wasa hebde hen moƴƴereje ɗum Allah diwi ɗon Allah waɗi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ganduɗa kala tan ko ene dilla sababune makko Allah ene hoddiran ɗum mana moƴƴere ɗum noon yo Allah hokki en moƴƴereji annabi sallallahu alaihi wasallam hokki en barke annabi sallallahu alaihi wasallam ɓayde ko eɗen ɗum nini on saha en maaro kanado ha saha goɗɗo ñaago kadi mana bandiraɓe kadi yaafuya kadi guite gonɗe hen nde wonno ko annabi ko wajo haali ɗum joni mbiɗen ni ɗum gasata a jubbat hen tan on saha kadi gongol kadi mana jokka nde wonno ñande foof ene jogui kane haale makko saha fof kadi ene jogui kane haale makko ɗum noon yo Allah hokki en barke annabi sallallahu alaihi wasallam onon kadi on calminama juurama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah ñooke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako mo sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada